kalisa nana ara an umo yat suudu janon min jida hay goto problème je yum ala problème ariya no ariya muradi kan ma min jartinta mi yatinani mo muradi kalisa umo heewi problème so ari o wara do fof garage arra mi yahan yo taw mi do mi yahan kulon tawan ma do kadi kanko hana yo taw mi do yo komi ñaagiɗo ma rek ala probléme gañanmi mam Ali nan ɗo so ari ɗo o tawimo ɗo kadi kanko e mam Ali kamɓe fof probléme o koye dow mo artata ummo yaa rek yumma kay ɗum yahani an kay ɗum minima avant kanko mbiyani aridam mi yahani ko ɗon jottomi hawa taw mi ani wima minama joni haydara ala hakkude mi yahani ɗon jottomi s'il te plaît mi yahatade ɗo tawata mi nder suude e minima anti jan haddo anani komi haalan ma ko wallam dalan an mariyat ko an tan foti mi wallude par ce que Dieynaba ala goto sehil mo burima an wat feere wallami bangalam e Dieynaba haalda e makko par ce que an sa haali e makko o waɗat feere o waɗat wat feere haalanama min dal mi yiidani hay goto sinno ko Dieynaba tan mi yiidi an noon wallam hen ko an woni sehil makko wallam wat feere dal wallami mi tampi torop Tidiane mi nani ko kalda ko so Allah jaɓi momi walla hen kono weeɓande o weeɓatawma sabu Dieynaba o mo jiimi Kalisa hela téléphone ajam ɗi Kalisa minte téléphone de serani Kalidou a yiɗawa téléphone nani de yumma s'il te plaît yumma ça va Kalisa yumma ay Kalisa ana yewi kam Kalidou so ima noto Aïssa noto nam ya noto Kalisa What we am Kalisa hon. Kan dewta indam nan noddu kam tan. Qu'est-ce qu'il y a? ko woni kala ko mbiɗama ɗo nat yalta ɗo mi an haal hen tan an sa haali o nanat so Allah jaɓi mami haal hen mais sa yeehi noon haalanama heeɓi goto gorko momi yiya toon ɗum ɗon wona lawol par ce que Dieynaba ko debbo resaɗo fotani ardude gorko e nder galle mabɓe eɓe naata eɓe jalta wala Tidiane an ka kirowo tan ay on banggue yo berde ma deƴ Dieynaba darani hay on Tidiane Dieynaba ko an tan yiiɗi sinno kay o darinomo wona ɗum haalte saabu Dieynaba guila andanno kanko nden an o andama taw guila ɓe goni sukaɓe ɓe gandatiri ha ɓe mawni on banggue sa lelima dano Dieynaba daranimo darani hay paɗe makko darani hay wutte makko on banggue kam min wanma toon assuré ala probléme mi weltima de mais wat feere seytane ala on banggue sa lelima dano ala probléme ok merci chéri mi jarama a jarama Oui, allô?
Oui, c'est Monsieur Gay. Monsieur Gay Néant. Ça va, tu vas bien? Bien, merci. Alors, dis-moi, concernant le casier judiciaire de Fatmata Zahra, depuis lors, j'ai pas de nouvelles. Donc, t'en es où? Ça donne quoi? Oui. D'accord. D'accord. Ça, on me l'a déjà informé. Ok. D'accord, d'accord. D'accord, merci Néant. Merci beaucoup. Concernant l'argent, je te fais un virement. Ça marche? Excellente journée, au revoir. Alex. Oui. C'est bon, t'as trouvé un petit truc concernant les informations de Fatmata Zahra? Oui, j'ai quelque chose pour vous. Parfait. D'accord. Parfait. Voilà. J'ai un ingrédient. Ok. Excellent. Kalisa. Koni? Eh, wani ko ngandintuma wata waram hala nani kalantuma ko woni ko ada andi dum. Ne fais pas faire ton innocence là de bien ko woni. Ne m'emmerde pas. Anko kaka go koni? Marona yumo mutawda. Eh, xam. Chi. Anko yumo wad ma wi kam ka jalto. Ko dum programme na da. Wonde suudu ma gonda yumo. Mi nodduma téléphone bida kam ka jalto. Yandina yeltan du wadi kam arde do yeti. Min koy don ngol mi wala hon xam ne m'emmerde pas. En Khalidou tu ne vaux rien, tu n'es rien. Ana wana net. Kalisa, essaie de seli. Min ma noddam wi ma mo do yalta taw mi yaltan. Ha? Yumo wonno koy salon he kam koy Aisha kam en gardi do be tawi kam do mo do jodi mine mam Ali. Kam ko wi on soli kam nedo so wi soli ma a hedota ko halantuma. Ha? Kalisa min sa andani kam ha jona wonta kam andude. Et puis min sumi modi de goddo mo wana an mi halani gongo. Toi tu ne vaux rien. Tu ne vaux rien, je te dis. Tu m'énerves. Ferme ta gueule. Eh. Kalisa. Adon ko jidmi ganda. Min so tawi wondu mbano mi hanki. C'est vrai mi jabi. Ala to mi natatano, ala façon debbo fof mo mi jogotono. Anani. Kono hande suyi hami saji, c'est grâce à toi. Te dum mi surata dum mi mogata dum. Te hande sumi wi mi yidi goddo mo wana an mi halani gongo. Te gal amen hande yimbe fof ngandimo. Woni nenam, woni tanam gondu wi do. Kono hande suyi ha modo waddo goddum sax, mam woddum bangi goddo to wana do. Anani. Te dum mi yida dum. Modo woynuma parce que wana dum mbaranda kam. Anani. Kaisa. Là, ça me va. Et on verra la suite. Alors, mon petit pointeur. Allô?
Nambada. Morum. Bon, jafda mela tan salmina hew. Bon, bimi nungorda to nderum dado ko gonda do mudum be sabbi appel ma ha joni o yaltani. Ayani mo gilen jara ha joni ayani mo. Ay attends jafda ayimo law gotol. Kam koy sigil mako gor. De boyan be ngati. Boutique. Sigil mako don. Ada indi indi mako wala. Comme 10. Attends, pour daro ndir la mais kalta do wata gilde su wurtima. OK. Parfait. Oto hepu oro hab don jodaro jodon sa tampi ngomoda ndarda mais toujours haqqilma gitima yo kuccit e tamar galle mabbe. A fami gallo wadi ko tamal gotal. So tu a wati haqqil D'accord, parfait, y a pas de souci. Won don tan wat alterner hakkunde dame didde tar mbida ko dame didde wadi. Parfait, moji. Mais rien, c'est drôle, nous bien. Merci beaucoup. Ibrahim, wat ko yaay. Ton nañ daalo Ibrahim. Ba hewani désordre. Wala ɗon ko cité. Ko cité? Ko cité. Ɗon kam a heewa yimɓe. E haala ala toon. Hewani haalto. Ala ɗon kam ala. Fawti hayba. Faw. An kay so tekke ma tan ngara liggita tekke ma de. Ibrahim annen. Ya. Joni noon men dañ ton killeneɓe keedi. Eyi ellede kam. Eyi. Par ce que wonɓe toon ɓe. Mo yii ɗon hono yaasineɗe. Eyi. Eɓe jogii kaalis. Jam. Ha woni li. Iyo. Ibrahim. Wat ko yaay. Ɗum ɗo foti woppeede noon. Ɗum ɗo koy en fof nokku goto tan. Wat ko yaay. Eyi. Wat ko yaay. Ɗum waɗti ko sesi waɗi ɗum ɓe walisé. Eyi. Walla tam nawren coden ferméable mbaɗen heen. Eyi gasi. Matla ono no woppoy ɗo. Ala o matla kay woppo ɗo. Joni hoddemo gata. Aɗa anndi noon eɗen jogii ɗo node ñamaade. Eyi wona ɗum no rato avant. Eyi. Aldo 16 hoto ɓe ngoni. Sikki tan joom galle ala. Joni noon ko ñidda doge. Ka joguiɗo ko joguirɗa Ibrahima. Sen togani no mbatte. Ko sese sikki tan joom suudu makko yaadno ɗon marché. Yuru soɓe ngala to jaram waynaki. Soɓe ngari ɗo so tawatme go ɗum ko alerte. Wat ko yaawi noon Ibrahima annene wat ko yaawi. Yaw. Yaw si. Goto ala. Yo wa. Ibrahima won dilloɗo won garowɗo ko ullundu won ullundu yawno noon Ibrahima yawno noon yaltu kawreno en mbiyen ɓe Salam alaikum, Yacine. Mbata jamonema. Super, alhamdulillah. Alors, concernant l'IG MRL, qu'il donne à quelques recherches. Donc, juridiquement, Zara à la tâche. Quand nous avons les réseaux sociaux,
kadi o ala toon tâche mo ganduɗa eɗen mbawa tuugade gueɗel noon ne woodi omo jogui certificat de mariage hakkude makko e monsieur Diop donc en dow oɗon certificat de mariage bon mo tam garde à 100% mais ma waɗ ko keɓɗen hen so tawi en dewi oɗon piste donc oɗon information jinnomi tottudema et puis concernant monsieur Sow est ce que mo andi Fatmata Zara meeɗino recette parfait donc kala information mbawɗa ɓolnade oto hésite peu importe n'importe quelle heure soit nelda kam mail soit nodda kam s'il te plaît merci Masyaallah. Anya cuma koy mi yima ngoppada hoore masyaallah debbo ko hen. Vraiment no yodi non. Yew. Ngol mi do mi ala darde ko mi kenyelu. To pada? Ala majji to paami. Oto. Ay yalla mi de balle mata no mbami. Masyaallah. Bi man. To jida kam fo mer jala ha do. Billahi wala. Dum jimmi non. Mono kisma. Ko neddo e feccel. O wona neddo bolo. Dum gonmi do. Jinnomi andude ko fof men ko seere heddi holimo don mi winama Zahra go omo jogino gorko o waaji non wonno naatire aduna ko e kono mango sikar kanyum ade restam gorko sunu juumani men koy Afrique centrale heri da ko gabom en dakkam dum ton woni ton dal to jono ko kedorim ko heewani koy phase terminal gonmi o pam mi hami jokkatoya ko jinmi andude ko mi andudo sehil ma biyeteɗo accaaro wattede ngel ɗon andinma hen ko heewi seeɗa sino ko sagam ka kangaɗo noon kono hande a haali booma acca il faut mi wil ƴeew gonnomi koye yaade ni mbayagade koto amérique hande mbiɗa waynodira e muɗum kono mami rew galle mabɓe ya saabu mbiɗa andi kanko somi artirimo heddam ko jinmi andu ko heddi ko o andinam ɗum inchallah boɗo mi ara mboɗo yarani kay machallah yodi assalamu alaikum hero mbaɗɗa aɗa selli mbaɗa e tampere mawɗum machallah aɗa selli de jam tan ni machallah alhamdulillah bisimilla joor joor ino mbaɗɗa e tampere no galle ma eɓe celli mawɗum machallah alhamdulillah ni ko mawɗum alhamdulillah ni mi yiɗa jonnade haala kade tawno ko min nodduma noddirmami noon ko jam ko adi fof aɗa yarlo aɗa yaafuno tawno neɗɗo fof ko kilifa e nder galle mum ko nanmi kone kadi kewi koye nder galle ma kono noon mbiɗa sikki mbiɗa jogue ma gueɗal jogue yasin gueɗal ɗum saabi noddumami hande jewtiɗen yidde ñagadema kala ko nangunoɗa mbiɗa famanma no fewi no tawno yasin haalani kam haala ka foof jinmi tan ko saaɓi Allah kala ko nangonoɗa e ɓernde ma ɗaccu fof ɗum caggal gartira hakkille ma ganda koye aduna gonɗen kanko baɗɗo one kadi kanko ari ha ɗo o haalanimi ko waɗi ko famɗani noon ene muusi ha maayi kono noon aduna woni hen ko tooñede so neɗɗo tooñi ari wi aɗa yarlo aɗa yaafo mi nemsiti woɗani julɗo ko wiide mi yarlima mi yaafima ko noon Allah wi ene muusi noon weeɓani ne tawno duuɓi
nogas e joyi so tawi aɗa wonde e neɗɗo e galle Allah waɗi ɓesgu son ƴewani e ɓinguel mon gorel ngel ƴewone Aïcha tokosel ngel ƴewon kadi aduna Allah fof woni koye yeɓde on ene ƴeewa hakkude moɗon no yoɗirno ni so tawi wattodirima ni tan fof de ena wona e aduna kono ɗum no kam yooɗani an noon aɗa rokki kam gueɗal ɗum saabi mbiyami yam ara hande mi ñaaguma ƴettinamo kanko o ari ɗo en o woykinima o woytima kadi o wi so Allah jaaɓi so ruttima e galle ma e juuɗe ma ha mbo suuɗo leppi leydi on ta wadde ko wayna so wona rewde konngol ma haadde e juuɗe ma e fewndede galle o ha yooɗo ko an noon woni ñaagueteɗo jinmi ko saabi Allah jaforoɗami saabi Allah ɓamtamo nawtambo e galle he ka a fotani haalde so mboɗo fawa hen konngol saabu an rokkimi yaasi gilani min goni suka mi meeɗa dañde e makko noon ko muusimi hay so taw sahaaji omo tooñon noon hay so taw sahaaji on manque no toppitaade mi no feewi yasin yehino ha sikka kanko jeeyi kam e nder ɗum ɗon avec manquement uji ɗi fof addanimi resde Zara nen desmi Zara gaddumi Zara ha e juuɗe makko mbimi o ko mi resnima oɗo kanko iɗi wiide kam yo Zara hurto dañmi hen beelema no feewi mbimi oɗo omo yiiɗi hufde Zara deke kanko yinno ko Zara naata e galle he beele o wawa wadde ko yiɗi wadde ko aywa nde Zara ari e galle he ala ko waɗani kadi on nene kadi meeɗa jabademo e tendance uji makko e ko toñannomo ko e tout ça là on kala nde o haali mbimo oto mi nantanema mataw yeehi hawrunki rewi sehilaɓe makko caggal ɗum ɗon mbimo mboɗo sohli ñiiri kosam mi wari ñamde ñiiri kosam o waɗi hen ko waddu ko hande kaw so wona no Aïcha tokoso ko goddum haalte an noon mi anda holno mbaɗa sabu a wona mere yam kala ko medda kam ñaagade mi rokkini ɗum kono hakkundema e Yasin aɓe mbiya soɓe mbiya couple ko hoolare hoolare nde eggi kam so taw ko haalde gonga wona anjal mi añani hande ɓurmi yidde Yasin hande ɓurmi horsindem kono couple so ala hoorare firti tan ko way comme no ridoni tan a wawa baggardena a wawa